assalamu aleykum bandiraɓe yeeɓiyankoɓe tedduɓe. hande noon en beltima no fewi bismaɗo ɗo goto e musidɓe men biyeteɗo Oumar Doro Koumé. ko adi foof musidɗo tedduɗo calmodira e bandiraɓe. a jarama Amadou Diallo, mi weltanimama, mi salmini bandiraɓe foof, kadi mi weltanima dendagal bandiraɓe jogorɓe darde nde ɗo yewtere taw koye Dia Ogo TV e golle moon pattam lame ɗe kewɗon wadde e leydi ndi. a wi eɗen mbaɗa gostodiral miijoji no wawi fodde foof. ɗum noon en mbiyat bandiraɓe so waɗi ko gantiɗe golle he en ñaguima yafuya so longguere mawde wari nokkuɗo wona ɗum jomum yiilino hen. en calmini kala en kala ɗo bandiraɗo wawi wonde onon foof oɗon mbiye kisal Allah woni moon ko Oumar Doro Koumé mo Windere TV. holno jiiruɗa darde président Diomaye Faye e oɗo saaha joni hakkude mum e Ousmane Sonko? Amadou Diallo a jarama. no jiirumi ɗum ni won hewɓe ene jiiri noon kono won hewɓe ene jiiri facette goɗɗo. Bisimilla. toon en ɓoyata toon nde tawno eɗen paami arino saaha wiyete ko Sonko e Diomaye Diomaye moye Sonko mone mabɓe kala woni goɗɗo ɗum ko satunde ɓe ɗaɓɓata lefol laamu satunde président Ousmane Sonko wi yoɓe gotanmo haade kañum Allah haaɗi ɗum wonde mana candidat eywa ɓe jaadi e ndin mbaadi ha Allah tottiɓe mana laamu. kono so tawi tan en garta tan yidde tongude no ɓuuri raɓiɗirde so tawi hande en ƴeewi jaɓɓal omo ganduɗa kañum woni président Diomaye Diakhar Faye jaɓɓal ngal o hollanno yimɓe guila koɓe opposant ji haaɓe piye haaɓe pette haaɓe cohe kala ko muuse aduna mana haaɓe mbaɗe soko tawi ko ngal jaɓɓal ngal ɓe jaɓɓuno hande kanko o yaɓɓani ngal saabu so tawi a ƴeewi hande o wiyata ko mo sohli ko yo ɓiɓɓe leydi ndi kawrit yo ɓiɓɓe leydi ndi kawrit ko ɗum saabi kala tumitanoɗo ko baɗɗo bone walla kala mo ganduɗa oɗo ko baɗɗo bone ha labti arino saaha moni kala ene jogui fayre so won musiba bannoɗa ka noddeteɗo kono ari saaha nde o sansi jaɓɓal yidde wiide yo Sénégal naaɓe ndendu yo Sénégal o yiɗi ko Sénégal naaɓe yo kawrit e kala ɗo fayre wonno e neɗɗo joguinoɗo tuma muyaji ene muɗum ɓen hande hewɓe natti noddede hay noddanoɓe hen hay goto anda holno goppira saabu a tinta tan wiye kaari heeɓi liberté provisoire haaɓe mbayno leydi eɗen fof eɗen gandi ɗum min e yiyandam tan raɓɓere pour mbasen ɓoyde ɗon président Bassirou Diomaye Diakhar Faye so tawi wonko o haalduno e Ousmane Sonko président Bassirou Diomaye Diakhar Faye so tawi wonko o haalanno ɓiɓɓe leydi Sénégal soko tawi manan o laamima projet manam moɓe jogui o ko on o projet o jokkata ko hen o wonata haɗo haɗa haaɗi pour min hande ɗo ɗo yarate ko janfiɗo on projet hande won jaɓɓal gongal ngal o jogui won yiyande wonde nde o jogui wonko o sohli wonko o harojini wonko o yiɗi ɗo e janggo e jaam ko haalnani yimɓeɓe heddito noon seede ala haqqille rewe. wadde an so tawi mi faami jiɗɗa wiide président Diomaye Diakhar Faye yiɗi ko jamfade Ousmane Sonko walla ko jamfiɗo déjà pour min an noon yiyande hakkillam dabbo mais fulɓe ne jogui konngol de eɓe mbiya mbaremo honko haali kono mbaremo honko miiji Oumar Doro Koumé holto pawɗa ɗum ɗon? non aɗa andi parfois so neɗɗo faadi ha haalne hay so haalnama nanata walla so neɗɗo faadi ha holle hay so hollama nanata yimɓe fof ne gandi sa darima a tiime jeygue guitemaɗe mi mani jeygue kono a jiyata hen tan ko en wuuli waddi so tawino ala jaɓɓal ngal o yaɓɓi saabu hande o waɗi coalition manam mo ganduɗa o noddi e coalition walla soyna e coalition ko yimɓe ɓe ganduɗa koye e régime ɓennuɗo o gonno walla ko wiyete ko systéme mana ko hen gonno ko ɓen manan o noddi e coalition makko walla yimɓe ɓe ganduɗa won tuma muyaji tekkuɗi nene pawa e dow munen soko tawi o ko ɓen manan o yaadata te kanko o wino jubal jubanti caggal o wino jubal jubanti te won wonɓe e nder mana coalition makko manan jubani waddi wonko o waddata so seede ala no mbimami nane ni haqqille rewe so tawi ko min e yiyandam raɓɓere président Bassirou Diomaye Diakhar Faye so tawi wonko aadodirno e Sénégal naaɓe so wonko aadodirno e Pastef so wonko aadodirno e président Ousmane Sonko pour min ko jamfiɗo an pour an ka ko jamfiɗo an noon jirɗa est ce que ko jamfiɗo eɗen gandi politique ene boni baldi politique hande ko ɗo hande ko to te kadi kamɓe politicien ji surtout koɓe mbaɗata ko koɓe mbaɗata nder ko e koɓe kollirta ko bool wona gotum Ousmane no wiyete Oumar Doro Koumé est ce que a sikkani an e yogay waɓe no maɗi ni goni koye nadde e dowru maaru no ganduɗa ala to haaɗi? non aɗa andi neɗɗo ko jiiɗa ko tan ko ɗum ñawata ha goɗɗum ara ko wona ɗum
so tawi o ittani ngal ɗo jaɓɓal ngal o yaɓɓi o dañi 16 makko o joƴini o dañi yimɓe makko 16 mo dañi o président coalition Diomaye président dañi 16 mum te coalition wona parti joni kanko 16 o holko mbaɗat ɗum donc won koɓe goni e dow mum e nder koɓe kolli yimɓe ko e nder ko yimɓe jii ko memoto ko yiyoto ko hade makko e waylude jaɓɓal so waylani jaɓɓal so tawi tan ngal ɗo jaɓɓal tan o rewi ko jam fiiɗo en wawi yeeya e so wayla joni cikkuɗa joni so tawi ɗum laatima jamfo woni hakkude mabɓe ha haare walla ceeral ari hakkude mabɓe cikkuɗa hol perto ɗo ceeral koko waɗi ha paari quelque soit alpha ceeral koko waɗi ha paari so tawi ko goonga Sénégal naaɓe wondunoɓe e Pastef ɓe adduɓe ɗo e 54% ɓe so tawi ko goonga ɓe gotanno ko projet o so tawi ko gonga projet o mana ɓe gotanno so tawi ceeral waɗi hakkude président Diomaye e premier ministre Ousmane Sonko soko tawi ceeral waɗi pour min ma part personnel perdant o ko président Diomaye kanko jogori wonde perdant a sikani kam ɗi fof ma pertu saabu haare nde wona wattaɓe arrangé kam d' accord ma won ustoraɗo Ousmane Sonko ma ustore kanko o perdat kanko o perdat saabu yimɓe hewɓe jiyat ko projet padanoɗo o wiyanoɓe ene mbaɗi bonande wiyanoɓe mbari yimɓe wiyanoɓe gujji wiyanoɓe coki yimɓe wiyanoɓe ɗum fof koko fonno laɓɓinede ha laaɓa ko ɗum woni projet o caggal noon ɗum woni projet o ɗum fonno laɓɓinede ha laaɓa te kanko foti wawde laɓɓinde ɗum o laɓɓinani ɗum ɓeɓe ganduɗa wonnoɓe pour yo ɗum laɓɓine ɓe ha joni ɓeydene paadi so élection goɗɗo ari gotantamo mais Ousmane kadi menda Oumar Dorkoum il faut yimɓe paama kadi président Diomaye hande wona banggue parti yarata hande ko président tous les Sénégalais ala o ko opposant walla gonɗo e pouvoir a sikki min e yiyandam no yarintini e maniére uji ɗi o waɗat ɗi ko noon tan gardiɗo rien de spécial maniére mo waɗi ɗo ha diwi o waɗi coalition Diomaye ɓe dañi 16 mabɓe ala goɗɗum ko feeñi ɗo ko memoto ko yiyoto ko so wona ɗum waddi neɗɗo soko tawi aɗa wone e galle bamma enen fof ndendi hirande e bottade a fini a yeehi jeere a soodi barme ma e defirde ma ɗum ɗo a mahi wañ joni holko yimɓe padata holko yimɓe namdorma ko jiɗɗa wadde yimɓe kadi gano jiɗɗa wadde jiɗɗa hebde hirade ma voilà moƴƴi a jarama hirade ma jiɗɗa hebde hirade ma mais joni holko yimɓe padata yatawde aɗa wawi quelque soit alpha heddoro ko jaaha ɓoyen donka kono kam hangadine jiɗɗa ko hebde hirade a heeɓi hirade ma paari a soodi barma a soodi defirde ma foof a mahi wañ ma a waɗi fawruma banggue joni holko yimɓe mbiyata ko yimɓe gandi ɗum woni ko mbaɗɗo ko jewte meɗen yewtere Sénégal men e yewtere men Tello Mbedda Oumar Dorkoum en jii ɗeɗo balɗe fof hande o woni actualité tan ko Farba Ngom e Tahirou Sarr kamɓe gonduno toon to kaso to kono kadi ɗeɗo balɗe wiya kamɓe ɗiɓe fof jalti caggal muɗum noon Tahirou Sarr yalti ha woti galle mum Farba ruttinama holno jangguirɗa ɗum seeɗa o joni fof mbiyata ko janggat eyi min no jiirumi ɗum ko ardi fof yimɓe hewɓe mboɗo sikki mataw nanirta ko teppere matawde woy parfois a nani ɗo waɗi ɗo ñalawma goto wiya Farba Ngom yalti pijirleji bang yo bang finalement wiya o yaltani gongol watti wiya Farba Ngom yalti pijirleji bang yo bang wiya o yaltani donc mandir holko yimɓe nanirta pourquoi yimɓe ɓe padata ha keɓa information labtuɗo kabaru labtuɗo kaari de ko ɗum ɗo jaggi ɗum toon kaari de ko ɗum ɗo yaltini ɗum eywa quant à Tahirou yalti kanko o yaltani enen konngol men gadanol gila e law ko hen tan garteten wiyede Tahirou Sarr wujji Farba Ngom wujji en mbawa wiide ɓe gujji saabu sen mbiyama ɗo pawɗen en mbawa wiide dalilu nani wiide ɓe mana ɓe gujjani en mbawa wiide ɓe gujjani mbawɗen saabu sen mbiyama to dalilu woni en mbawa wiide dalilu nani ene woodi wiyoɓe noon wiyata noon ko laawol laawol nangunoɗo ɓe o wonko nanguirnoɓe ko wonko ɓe tuuma acci hen goto ko laawol andi ko acciri goto o haaldi Allah ko laaɓi tan min ha ɗo ɗo yarete hakkude julɗo e julɗo bandum ha ɗo ɗo yarete jaggumi koɓe tumete ko wona gonga jaggan ɗum pour politique de hakkude julɗo e julɗo bandum tan neɗɗo e neɗɗo bandum nangumi koɓe mbiyete ɓe mbaɗi ko wona gonga so tawi tengti e koye mabɓe mi wiya bone yaniɗo hanani yo Allah yaltimɓe e dow jaam ha ɗo ɗo yarete yimɓeɓe kam yo gartir haqqillaji munen kadi tellina kabaru holko weltani wiide mbaɗa posté mbaɗa
discours aji kala kaari yalti oɗon ndiwa oɗon poɓɓa kaari dañi wuuɗi kaari gañima tawa yaha ha ɓooya tawe kalata ko fof ko zéro ene hersini yimɓeɓe sey aɗa andi ko woni probléme ko karalle kesse ɗe min mbiɗa yaaduno ni e CNRA waɗa mbiɗa wawi wiide CNRA waɗani gollal muɗum saabu hande yimɓe fof gonti jaydiyankoɓe Oumar Doro Koumi nanɗo kabaru fof sa ƴeewiɗo joni kalɗa ko hunde hersinide joni tan wiye neɗɗo yalti joni wiye neɗɗo natti hade moon wadde pijirloji e wadde waɗɗade pucci dognude otoji wadde ɗum ɗo gacce ha laaɓa mi taƴma ɗon ɗum ɗo makko gadano nde yimɓe mbiyata o yalti nde ñande mum minen fof hamin pôle judiciaire kihiɗe nde o yalti o jole oto fatude manan toon pavillon spécial avocat ji ɗi cuwa yaltude ene ketti oto banggue tali he cuwa yettade yimɓeɓe nana yimɓeɓe ne mbiya Farba waɗama libéré Farba salima haɓanede brasali te wonɓe nder ɓe cuwa yaltude wonɓe nder cuwa yaltude Farba salima haɓanede brasali Farba hooti galle mum yimɓeɓe yo gartir haqqillaji mumen hay goto yiɗana bandum kaso hay goto yiɗana bandum fitina ha tengti e bandiraɗo pattam lamo bandiraɗo lobbo baɗo no Farba Ngom moƴƴi yimɓe yo jeet seeɗa yoɓe jeede laane he wonɓe mbawa ndiyam a jarama yoɓe jeede laane he bandiraɓe ha hande jeeɓa toon ko chaîne moon windere TV e Diawoygo TV e jewte moon yewtere Sénégal men e yewtere meɗen wiyetede Tello e Bedda Oumar Doro Koumi hon goto e yimɓe Farba mbiyeten on goto yimɓe Farba hay sen caktani inde nde wiyama wonde o yeehi ha toon to pavillon spécial omo fugga dame omo duuka omo waɗa de n'importe quoi hol yiyanno joguiɗa e ɗum non Ama Diallo je suis désolé de dire vraiment mi on ñande mi heeɓi ko welanimi matode oui par ce que so tawi Abdou Aziz Diop en tant que neɗɗo no wayi ƴoƴine 2018 gandumi Abdou Aziz Diop no wayi wonde neɗɗo ƴoƴƴoni no wayi wonde neɗɗo bawɗo andude ko haalata bawɗo andude ko yahata te eɗen mbawi wiide e 99% yimɓe waɗoɓe Farba défendre tawimo ko omo wonde Farba guila bone jolani hewɓe nan ɗo mbaɗa Farba défendre ko wonko aduna ɗum waɗde Farba défendre sa ruttima caggal ko mbiyanno Farba ko kala mbubu jangu hen ko lakara waloyta min mi yaadani mi jaɓani e pinal makko e ƴoyre makko e neɗɗagal makko yaade ha e pavillon spécial ene fugga dame ha e prison ene fugga dame ene waɗa aalu min mi yaadani e makko e ɗum so tawi aɗa wiya yimɓe mbaɗima ko wona e laawol a yoftorta ko ɗum annene ko wona e laawol yimɓe yo kaldu gonga ko waɗi ko kala mantuɗomo hen kala jaaduɗo hen kala cembinɗomo hen nene nannamo e yelende nde ganduɗa so tawi o waɗama hen kirtib kañum wonta ko galle muɗum kadi kanko hay so wona haydara pour min tous les moyens omo foti wadde kanko haw wasa aritede wiyam pourquoi il est très pertinent to banggue wawde wadde défendre ko haalat ɗo e radio ƴoyata ɗo e radio ji ko e télé ji ko foof kala hen mone haala cikkata wuufi ko mbaƴƴungu saɗa haala a famata ni ga mais somo haala andan tigui rigui o ko haalata ko haaldata ko gandal haaldata ko gandal ko haaldata ko ene laaɓi ceer ko haaldata ko voilà joni ɗon kanko so woni mbaɗowo défendre boowal so waɗi feere haw jaggama hol mbaɗowo défendre boowal hol mbaɗowo défense so tawi neɗɗo ma nene nder aɗa woni boowal aɗa jingana ɗum a waɗat feere keddoɗa boowal keɓa no mbawirɗa jinginarde ɗum hay so wona ɗum foof hay droit goto hay valeur goto hay fayida goto rokkanimo arde ha e damal pavillon spécial omo waɗa ko waɗi ko min en tant que frère makko mi yadani makko e ɗum kadi mi sembintamo e ɗum kadi mi mantatamo e ɗum kadi mi wiyata o waɗi ko feewi saabu ko waɗi ko mana ko erreur monumental ko ƴoƴƴo holko wannimo ɗum noon mata ko seeɗa ne heewi doole kono mboɗa andi ƴoyre makko ɓuuri ɗum émotion waɗata noon mais ƴoyre makko ɓuuri ɗum pinal makko ɓuuri ɗum hol konngol tan wasiya ngol jomnata yimɓe ɓe taw yimɓe ɓe ne mbawa tunade e ngol ɗon konngol keddo hen e kala saaha taw ne mbawa rentade min ko mbiyammi yimɓe ɓe hannde koɓe haɓe jiɗi dowla ko wiyete ko bose ko min adi haalde walla minne mi haali hen haalde kabaru ene moƴƴi so tawi kabaru o addata firina c'est très important kono yataw nde kalɗa ɗum nde ko nde poɗɗa haalde ɗum nde poɗɗa haalde ɗum ko ɓuuri ko heewde ala haala ko haalata ko haala foof ene woɗɗo haalte jarani
heñade wiide minne mi haali hen jarani minne yomi yiye mi waɗi vidéo mi haali e kaari jarani minne min yo wiye mi waɗi hen audio mi haali e kaari jarani hen haydara moni foof so tawi ene haala yo andu ko haali haalande foti haalde haɗa ɗo foti haadde point barre. jarama Oumar Doro Kume ciftinon bandiraɓe ɓe jeeɓata ko Dia Ogo TV e Windere TV émission Sénégal men e émission mon Tello Mbedda toɓɓere men wonde ko en jii ministére de la justice yalti ɗeɗo balɗe haali haaluji mawɗi ha wi Farba tawrama téléphone aji ɗiɗi naggam yi to fayi ga honni fuɗɗiɓe waddede hen manam jaggede hen e ko nandi hen yimɓe heɓa noon mbi wona ɗum panno e makko ko haalde e ko fati ko tuuma yiyama walla yiyaka anden hol ko kalɗa hen. non min tuuma muyuji ɗi mi ɓenni domaine tuuma muyuji ɗi sabu tuuma muyuji ko tuuma hande woni lebbi sappo ko take mo yaltude ko koye ɗum jimmi arde téléphone aji ɗi bisimilla so tawi min ko min ma part personnel so tawi en kaldat gonga si soko tawi ko gonga Farba tawrama des téléphone te yimɓe fo ene gandi c'est interdit par la loi lawol ene haaɗi neɗɗo gonɗo e nder prison jogade téléphone caggal lawol ene haaɗi ɗum pourquoi Farba Ngom waɗi ɗum raison pourquoi kanko fo e andude lawol ne haaɗi pourquoi o waɗi ɗum goɗɗum ko wona ɗum holko saabi wonduɓe makko jaaɓi nde yahande o nawrani téléphone holko saabi ɓe gaddanimo téléphone quel que soit ko wawi wonde o ala droit joga toon téléphone o fotani jogade téléphone joni noon so tawi wiyama omo haalda e avocat ji makko mais min avocat ji ɗi mi anda walla omo haalda e avocat ji ene poti wawde widemo ahan an noon ko mbatta ko wona lawol caggal eɗen gandi ɗum ɗo wiyama ɗum ɗo jeyaka hen sa woni prison a jogata ko téléphone pourquoi haaɓe goppa omo jogo téléphone caggal kanko o feliri joga téléphone pourquoi ɓe kaɗatama joga téléphone ɗiɗi walla tati garde pénitentiaire ɓe koɓe complice aji sabu so tawi neɗɗo wiyama yo won garde pénitentiaire yo won denowo neɗɗo mana gonɗo e dumbirdu ko ya ren ɗum wona tan ya ren ɗum pour woto dogde ala suuɗi e ko feeñi ko ya ren ɗum woto ni wonki mum haabde waɗa feere ha warto joni so tawi Farba Ngom ene jogui téléphone aji ɗiɗi ɗiɗo appel aji ɗi ɓe mbi foof o waɗi so si c'est vrai o waɗi garde pénitentiaire ji hotoɓe goni kamɓe wadde e on saaha so tawi no Farba biyeteɗo sellani o so waɗi no crise beele wawa mayde tawɓe tinani walla so wonki mum haaɓino seyɗani nati ɗum winde warto beele wawa warta tawɓe tinani Ousmane Sonko mo haali haala hikka leydi ndi ene manque autorité ji non ndi ala autorité ji leydi ndi ndi heewi cakaneri si on parle la vérité handi heewi cakaneri Macky Sall lamtoro Bour Guédé kala ko neɗɗo boninede ene woodi ɗo kaɗata nde woni ɗo nde kala kaɗa yaworomo a wodat ɗo kaɗɗa maître Ablaye Wadde ɗum Abdou Diouf en wodat ɗo kaɗɗa yimɓe yo kaldu gonga so tawi ko wiyete omo joguino téléphone aji ɗi ko ɗum gonga ko toñangue de Allah ne wawi kadi taw wona gonga no mbiminani ni sabu kala nde neɗɗo jogui téléphone aji ene waɗa communiqué wiyama téléphone aji ɗi PV ji tawama hen PV ji enquête aji tawama hen hol nelduɓe mo waddi en miijoto haɗi mo yaltude ko haaldeteɓe e PV ji ɗi e goɗɗum holko woni toon en tout cas no hawni de holko woni toon no hawni de ene metti haalde noon non wona ko non yimɓe celoto haalde gonga hay goto yiɗana bandum fitina kono so tawi en kaldat gonga min de mi yaadani e ko lawol caggal min mboɗomi duka mboɗo wiya ko nanguira ko wona gonga mboɗomi duka mboɗo wiya libéré Farba Ngom mboɗomi duka so yimɓe ne jaaha e mbaɗa manifesté mana mboɗo daro mi yadata o waɗa ko loi sari kala ko loi wi ala so waɗi mi yadade makko pour dire vrai kanta noon madame Yacine Fall wiidemo téléphone Farba min tawi hen ko haɗa ɗum minen waɗani min concerné hande o fonno tan wiide ko min tawi e téléphone he transaction ngaji ko fati e kalis walla ko fati e dossier kalete ɗo kanta ko woni e téléphone Farba kala ko wawno wonde hen
ɗum wona probléme makko kadi ɗum yimɓeɓe ngalayi ɗum haaju saabu yimɓeɓe hande padi e maɓɓe tan ko information ngaji labtuɗi o wiya aha Farba de téléphone mum caggal ɓe o haaldi ɓe foof tawama hen koɓe kalata ko koko faati e ko tuuma ko kantan film hay siko ne wonno hen kanko omo fonno wawde haalde goɗɗum ko wona ɗum kadi ɗum moƴani yimɓe ko yidde neɗɗo joni pour dire vrai hande o en jiiɗeɗo balɗe foof ene circule ɗo vidéo goto babiraɗo goto mawɗo kellifaɗo joom waare omo wiya wonde yo Sénégal naaɓe surtout seremɓe fuutankoɓe holko padi e ka Farba Ngom o wi fuutankoɓe foof aljuma yo jaltu mbaɗa hutbaji mumen e Farba Ngom Oumar Dore Coumé holto fawi kaɗo haal e anne hol yiyanne joguiɗa hen pour min haala ka woni kala jiɗɗo Farba Ngom ɗo mbawɗa wonde kala bandiko jiɗanɗomo jaam subaka fo mo Allah addi ya neldumo duwaw ya waɗanmo sadak kono wiide fuutankoɓe mi yadani e ɗum kadi surtout wiide almameɓe yo wiide almameɓe fuutankoɓe mi yadani e ɗum wi kala jiɗɗo Farba Ngom kala bandum Farba Ngom moni fof so fini yo waɗ sadak yo waɗ duwaw saɗa jogui kaɗa sakkita cakkita mbiyen mbaɗen ɗum beele Allah ene yaltinamo e dow jaam mais quantant wadde ciblé almameɓe fuutankoɓe walla wadde e haalpulaar en fuutankoɓe mi yadani e ɗum ɗum ko addude ɗum wona yidde neɗɗo ɗum ko addude fitina e leydi ko yimɓeɓe mbiyata addani Farba Ngom sokede ko o wonɓe ɗo ɓe jiiɗa fulɓe wona gonga wona gonga mi yadani hen so tawi ɗum gonɗi addani ɓe sokde Farba Ngom koɓe jiiɗa fuutankoɓe waddi gonɗi Senghor jiiɗano fuutankoɓe saabu ko Senghor sognoɗo Mamma Dia waddi gonɗi Macky Sall jiiɗano fuutankoɓe saabu ko Macky Sall sognoɗo Amadou Kane Diallo o nani ko laaɓi tan ko Sénégal naajo dañji caɗele e laamu walla e leydi Sénégal kala bandiko kala guiɗo makko kala sehil makko yo duwnomo yo Allah yaltinmo e dow jaam to woni to yo Allah yaltin Farba Ngom e dow jaam e dendagal bandiraɓe ganduɗa juuɗe ene pawa e dow munen kono moni fof noon ɗo gonɗa ɗo heddo e wadde respecté la loi saɗa wiye ya waɗane loi annene a heddi eko loi haaɗi ko Allah jarama no fewi Oumar Dore Coumé vraiment mi weltima no fewi tuma nde badduɗen kuccodiral hono ni kadi e jewtere meɗen min beltanimama no fewi ha tengti noon e wasiya seeɗa mo jinmi wadde e yimɓeɓe surtout bandiraɓe men fulɓe yooɓe tinno goto foof yo waɗ ko foti wadde ko yooɓe gaccu alhaali leñol ngol jooɗo deeƴa hay goto ɓuurani goɗɗo yidde leñol ngol kadi wotoɓe nannu ko fate politique e leñol wona gotum ene woɗɗodiri no fewi neɗɗo ko yiiɗi gollade fof yo gollo mo yiiɗi wondude fof yo wondu kono hay goto wawa arde laamu leydi ndi wiya ne haɗa en fodde walla ne haɗa en ɗum ɗo e ɗum ɗo gueɗe nan toon kaale ɗe godani ɗe gonɗani neɗɗo wawa laamade ko foti leydi wiya ne waɗa heedi heeɗa ɗum ko caɗele tan kewɗe gaddata e nder ɗum ɗon ɗum noon en ñaguima bandiraɓe fof yaafo so tawi no waɗi perguitte Oumar Dore Coumé mbaɗa wasiya bon bañotoɓe wiide yimɓe tan so tawi waɗi ko gantuɗe haala he en ñaguima yaafuya enen ken Sénégal naaɓe ken yimɓe kadi eɗen gonɗini yimɓe fof ɓuuɗon ƴajji ɓuuɗen andude ɓuuɗen alɗude ɓuuɗen woɗɗude ko kalten ɗo ko yiyande men tan hakkille men bellello kaldeten so waɗi ferguitere en ñaguima yaafuya so longere mawde wari nokkuɗo wona ɗum jomum yilno hen ko reedu hewndu kono enen pop tongoɗen eko laawol wi kormoɗen eko laawol wi so tawi joom laawol en ndewni ene laawol Allah jarama ɓe jarama so joom laawol en goppi laawol manan ndewni en manan e dundu ɗum ko probléme joom laawol en kono hankkadine mana wona enen Allah jarama on jarama no fewi Oumar Dore Coumé ciftinen bandiraɓe kanko wonno koɗo yewtere men tello e bedda e yewtere men wiyetede Sénégal men ɗo e Windere TV Allah jarama on jarama ha sahaji paaɗi inchallah